Konngel jam ñalle mon. Oɗon celli. Machallah, ko mawɗum, alhamdulillah. Eyi, eɗen ngara ɗo hannde yewtere cellal. Haa hatti e oɗo rafi, rafi ɓanndu walla rafi nguru ɓanndu, garɗo walla kaaleteeɗo mo naneten na haale. Eyi, fuɗɗiima naneede nokkuuje keewɗe e nder Afrik. Wayi kono puƴe ni, puƴe garɗe ngarata koye ɓanndu neɗɗo. Elle kadi ina wiye kadi ko ɗum dangereux no feewi. Ewa, jooni noon mbuɗo jogii heen tindinoore, mbatton heen hakkille no feewi. Kadi tindinoore kollanmi on ɗo walla kaalananmi on ɗo nde, ina woodi kala to njaaɗa, ina woodi e nder leydi he kadi, mbatton heen hakkille, utilison ɗum. Wan noon ko kanjum woni safaara majjum. Eyi, safaara njiɗɗen haalde haala mum o hannde ko limon. Ko limon e nafoore muɗum e hono o ɗiɗo rafiiji, rafi puƴe walla puƴe ɓanndu. Eyi, mbatton hakkille kam ammatan kala ko puƴe ɓanndu walla rafi nguru ɓanndu. Kala rafi nguru ɓanndu wiyetee amradul jildiya. Kala amradul jildiya ko ɓuri heen heewde, a limon ina waawi ɗum safrude. Kadi na yaawri ɗum, na yaawri ɗum no feewi. E ko wayno ɗee ɗoo puƴe, ɓawdi ngari, gooto fof yo reento kam gila jooni. Aɗa waawi reentaade ɗum gila araani e ma, so aree ma kadi aɗa waawi safrirde ɗum, mbaɗira limon, cafra ɗum. Ina newi kadi, ngaddata ko dende limon, ndolla ɗum seeɗa haa dollo, haa waɗa ndiyam, eeɓa ɗum e hakkunde. Kocca eeɓre heen wootere, e aɗa foflay ɓanndu maaɗa. Poflira seese seese tan, na waawi ferta hoore adane nde. Kala mo meeɗaani waɗde limon, so waɗi limon fertat ɓanndu, wonno ɓanndu ma suwa wowtu ɗum. Eeyi, jooni noon, so a fofli ɗum e eeɓre nde haa gasi, so tawi haaɗi ɗoon, kaanna ɗoon, ɗacca nde e eeɓre kadi haa gongol. Mbaɗa ɗum no comme laabi ɗiɗi par ñalawma walla laawol gootol par ñalawma. Eeyi, pour ɓanndu maaɗa waɗa immune, haɗa puƴe ɗe arde. Pofla ɗum tan e ɓanndu ma seeɗa. Kadi na moƴƴi e ɓanndu ni, limon kadi na moƴƴi e ɓanndu ni, hay so wonaa ni puƴe ɗe, aɗa, neɗɗo fof no foti waɗde ɗum. Wan noon ɓanndu ma nden ɗaatat, kadi wojjat, yooɗat. Eeyi, kadi haɗa kadi hono ɗum ɗo arde maaɗa. Eeyi, ko wayno jooni ɓawdi ne waɗi kuli kuli, oɗon mbaawi wattude kadi saɗa yalta, hade ma yaltude, ɗiɗa ndiyam limon e juuɗe maaɗa. E pofla juuɗe ma haa leppa, momla e yeeso ma, momla e ɓanndu ma to yaltata heen fof, kala to heen to yaltata, momla heen limon o, njalta. Pour sa yalti hawre yimɓe walla salmodire yimɓe, pour juuɗe ma sono mbaɗi limon jooni, so tawi wone maɓɓe baɗɗo rafi o, rafi o waawa raabde ma, waɗi noon so juuɗe ma no mbaɗi limon, rafi o waawa heen wonde. Ko noon kadi rafiiji goɗɗi ko wayno choléra en, choléra kadi ko noon limon wayi yaawrude ɗum. So choléra sa tini ɗum e nokku kadi ko limon ma tan ngaddata, pofla ɗum e ɓanndu ma, pofla e yeeso e juuɗe, kadi heen sahaaji kadi ɓiɗa ɗum e kaas njara. Wanno limon ko anti ɗum ɗo choléra. Choléra o jooni waawa, microbe o waawa wuurde to limon woni, maayat. Ewa, ɗee ɗo kadi, oɗo rafi kadi puƴe, o kadi limon no waawi ɗum safrude. Sa fofli ɗum tan e ɓanndu maaɗa, e puƴe ɗe mbaawata heen arde, walla hay so ngari ñifat. Sa waɗi heen gootol walla laabi ɗiɗi tan ñifat. Ay, mi rutto kadi caggal seeɗa, oɗon nganndi ndeen e rewooji meɗen to ngonnaten Fuutaaji to, aɗa yiya cukalon koyena ñawi. Ɗum ko wasnoode anndude tan. Ɗum jooni limon haaddata heen koye balɗe ɗiɗi, so heewi ɗiɗi, tati. Kala hoore, so cukalel hoore mum ñawi, sa waɗi heen ndiyam limon tan, si ñifat. Ñifata koye même ñalawma walla balɗe ɗiɗi, tati haaddata heen. So tawi ina ñawi no feewi, no feewi, woto ɓiɗ limon o e hunuko fuƴere he, la a taarnat ndiyam ɗam, denel ngel, ɗum ɗo ɗum ndiyam ɗam a taarnat ɗum fuƴere nde, woto waɗ ɗum e nder fuƴere he. A taarnat ɗum, ɗacca mbaɗa noon haa wona hedde no hannde en, janngo en. E caggal ɗum, sa yi fuƴere nde woni wiide ne renta, hankadi nde na woni sellude. Hunuko ko muɓɓiima, nde puɗɗoɗa foflude ndiyam limon ɗam e dow fuƴere he. Ɗum ko wayno, ɗum kam koko wayno, ko wayno cukalon kon koye mumen ñawi. Wan noon kadi ñawu hoore kadi ko rafi ɓanndu tan, woɗɗondirani e ɗee ɗo puƴe kaaleteeɗe ɗo. Ko koye ñawooje ɗe, puƴe kaaleteeɗe jooni ɗe fof ko gootum, ko leñol gootum, ko ɗum gootum. Firti fof, ɗum ɗon, limon no waawi ɗum safrude. Wan noon limon ko antimicrobe aji, ko anti kadi virus at, fof ko limon no waawi ɗum safrude. Ko wayno virus, ko wayno microbe, ko wayno ɗum ɗooji fof, anndu limon ina waawi ɗum safrude. Eeyi, ko ɗum addi mujib, ɗum woni mujib yeewtere meɗen ko oɗo rafi garɗo pour mi haalan on hono mbaɗoton, mbaɗiron, hono mbaawirton waɗde ɗum, haɓtoraade ɗum e waɗde défense, e waɗde défense tawa kadi alanaama tampere, ala haydara. Wonno limon ina woodi e banngeeji fof. So ɗum yehi haa ɓenni ko audio kaaleten, woto juutde kadi haa ɓurta. Eeyi, mi haalan on safa, mi haalan on holko limon nafata e neɗɗo. Eeyi, mi waɗiino ɗum jeewte, kono kadi ndutten ɗum kadi ɓawdi mujib muɗum ari, pour ɓe nanaano ɓe mbale na nana, ɓe kadi nannooɓe ɓe kadi mbale ɗen ciftina ɗumen, ko ɓe mbiyata ko zakkir, zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ciftinen. Ko adii ko limon nafata, ko rafi gooto ne wiyee escarvi, walla tuuba, walla arabe men mbiya escarbut. Escarbut woni mankude vitamine C. So vitamine C gasi e ɓanndu maaɗa, aɗa waawi anndude, waɗi noon, ma yii ɗakkuji ma watta addude ƴiiƴam. So a yii ɗakkuji ma no adda ƴiiƴam tan, anndu aɗa manki vitamine C. Ɓuri heewde kam ko vitamine C waɗata noon. Ɗakkuji ma so no adda ƴiiƴam tan, anndu ko vitamine C o gasi e ɓanndu ma. Ɗum noon, so a yarii ndiyam limon tan, laawol gootol, laabi ɗiɗi, ɗum kadi iwat, sellat. Firti njarata ko ndiyam limon pour keɓa vitamine C o. Eywa, ko toɓɓere tataɓiire nde limon kadi nafata e ɓanndu, ina nafa kadi ko wayno ko mbiyeten mursindorgel walla daande. Kala jogotooɗo rafi daande, ko wayno mursindorgel en, ko wayno goitre en, ko wayno daande tan, walla daande ma na sowtu mum na yehi, sowtu muɗum na yehi, walla hono ɗeen geɗe. Kadi so a yari limon tan, hibaal sowti o fof artat. Hibaal sowti, aɗa anndi daande waɗi ko ɓoggi, wiyetee ko hibaali sowti, way kono hoddu ni. Ko ma ndillina ɗum no hoɗa, nde sowtu maɗa yalta. Ko so heen sahaaji sowtu on waasa yaltude, ɗum jooni njarata ko ndiyam limon, kadi sowtu o ara, kadi tawi aɗa jogino mursindorgel walla e goddol ma no wanno infection, kadi infection o iwa. Eywa, toɓɓere wonde nden, ko limon nafata, kadi limon ina nafa kadi ko wiyetee hararatul aqdam, ɗum woni koyɗe gulooje. Saɗa yaha jooni, koyɗe ma ngula, ko wayno newe koyɗe ma ngula. Ɗum jooni a addat tan limon no mbimami ni, eeɓa, pofla e koyɗe e njaaɓurdi ndi haa leppa, haa leppa. Njooɗoɗa seeɗa haa saaɗa. So saaɗi, ɗon e minitaaji 5, 6, so heewi ko 10 iwat. 10 daqaik, on safara kam ko 10 daqaik, ceertata e koyɗe gulooje. Taw ko limon. Eywa, ko limon kadi nafata toɓɓere wonde kadi ko wayno paawle en e hoore muusoore. So yi aɗa faawngi walla hoore ma no muusa, so a yari limon kadi iwat. Ɗum kadi koye liggeyaaji limon ganndaaɗi kadi, ganndaaɗi. Toɓɓere wonde kadi nde limon nafata ɗum kadi ne heewi rafiiji meɗen toon ko wayno rhumatisme. Ko wiyetee rhumatisme woni muusu, enen mbiyata rewam, rafiiji rewam. Rafiiji rewam.